Oda ɗum temed tati jeyta ɗum ujunnaji tati ina wawi wonde ɗum ɗo wiyete lunette photo grey ɗo e Sénégal da jarata ɗo ko ujunnaji tati ala ujunnaji tati kay jumande ɗo jarata temed tati e nder Alibaba noon plateforme o woni ko Chine jeeydum ko Jack Ma noon mbeɗanni hewɓe mon ganda ɗum kono oɗon poti yaade jeewon histoire makko ayi lonade ni ɗe jara ha temedɗiɗi on jini koye mon eɗe jara ha temedɗiɗi joni jeeyan ɗeɗo kañumen jara temed nayyi quoi ko deux couleur aɗa wawi dañde hen mo blanc o aɗa wawi dañde hen mo noir o kadi kono ɗo e Sénégal mi haalama bandam jarata ɗo ko ujunnaji tati est ce qu'on paami ko mbimon ko ujunnaji tati ɗo e Sénégal taw an coɗɗa ɗum ko temed tati ayi o bénéfice wayata hewde joni jehen Facebook jeenon koye mon min kala ko kolliran ɗo jiiramten ko leero quoi comme par exemple oɗo lunette photo grey ayi so tawi ko linat neɗɗo mo ganduɗa hoorema kañum guite mum jeetako no fewi comme myope oɗon ko par ordonnance on jarata ko 30 000 francs joni so tawi ko mo ganduɗa a ɓorno ɗum ni tan pour guila nangue tambindemo o jarata ko ujunnaji tati on jeeni koye mon ujunnaji tati joni en jahat jeewen goɗɗo kadi en jii oɗo kadi kañum o jeeyata ko lonede kankone o yeeyata ɗum ko temedde tati jehen ala ujunnaji tati kay astafurlah wona temed tati ko min joomi ko ujunnaji tati joni jehen kadi ɗo e TikTok kadi dérangement TikTok heewi dérangement ɗum woni probléme o TikTok heewi dérangement mooy loolu TikTok heewi dérangement joni en ƴeewat wadde lunette photo grey jeewen so tawi men dañɗo résultat jeewen ɗo kam ɓurata webde sum juumani TikTok aɗon TikTok naaɓe kañumen jiɗi ko weeɓi ayi o yeeya ɗum ko 12 000 li ngeen gis ma takk nii to ay noir fumé de non ay photo grey la ay jigéen ñi de seen limaali bi ngeen limaali góor ñi 15 jigéen dina supporter ba 57 unités de douleur pour donner la vie, ce qui équivaut à 20 fractures en même temps des os de son corps. jigéen mooy doxal bandam ɗo ko an tan yidata ɗo Alibaba woni ko Chine aɗa wawi sodde toon mbaɗeɗa livré ɗo e Sénégal sa anda holno mbatta noddam bandam waɗam message kalden jewten ha nandiren wolluma coɗa gadda bagage ma ɗo e Sénégal he wala famani joni temed tati mi jeewo coɗen hen 100 tan jeewen temed tati 1500 fois 100 égale 150 000 saɗa jogui capital poɗɗo e 150 000 aɗa wawi sodde hen 100 lunette photo grey joni 100 lunette ɗiɗo sa yeeyi ɗum goto 15 000 boy 1 500 000 somi jumani jogori wonde ɗe jeewen tan fois 15 000 wona 100 fois 15 000 égale 1 500 000 francs 1 500 000 francs sa itti hen fere ɗe ɗum ɗo foof a heddata bénéfice manam 1 400 tan on jeeni koye mon son jeddi kam kadi oɗon mbawi wadde télécharge application wiyete ko Alibaba jeewonon koye mon naton e nder application jeewnon koye mon après garton jewten barki Allah ko kalam ɗo ko foof ko gonga billahi wallahi jeehe jeewone koye mon mi haaɗi ɗo noon ha ñana wonde so tawi aɗa jogui produit mo ganda a anda no foti jarata e Alibaba walla anda holno mo mbatta ha kutorɗa Alibaba noddam bandam noddam jewten on calminama juurama